konon a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Saktir men Dakar FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayi min camni en goto kala inde muɗum e yettude mum en jetti Allah en juuli e nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam goɗɗo guilenda hon wodani kala ko wodiri sababude mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en garti e yewtere men wiyetede andu diine ma ɗo e Saktirde men Dakar FM jaminen ceerno men khalifa men oɗede saaha mo tawe toon to Dakaru lamorgo leydi Sénégal kanko e setokal e kuɓal wondir ceerno Ibn Oumar ceerno camnim kanko e setokal e kuɓal en camni ɓe ganduɗa ko dilloɓe Saktirde men Dakar FM e gardugol Alaji Abou Ndiaye mawɗo Bachirou Ban Alaji Amadou Tidiane Kassé Alaji Baylosi Bokara Mamadou Guissé ceerno Mamadou Youssouf Cissé ko baba Mamadou Guissé e dendagal ko dillade Saktirde Dakar kamɓe kala ɓe camminama ɓe jurama ko noon sete ceerno Mouhamadou Dialaloudine Ba eɗen gandi ɓe tawi toon to leydi Gambie en camni seto kala e kuɓal hande kadi en garti ɗo e Saktirde men Dakar FM e yewtere men andu diine ma yadude ceerno Hammat Diallo noon ceerno Hammat bisimilla cammina heeɗiyankoɓe Saktirde men Dakar FM bandiraɓe hettiyankoɓe Dakar FM assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa aleykum salam calmini on min juurima onon foof min gardine salminade hono khalifa men hono ceerno men Cheikh El Hadji Ahmad Tidiane Ba tawataɗo hande to Dakar kanko e sete o foof ene hoore mabɓe no ceerno men ceerno Mouhamadou Ibn Oumar caggal toon en calmini hettiyankoɓe foof en juurima ɗumen ɗo mabɓe ɗo en calmini kadi gardiɗo radio ngo hono ceerno Alaji Abou Ndiaye e wallidiɓe foof ha jagganɓe en kaɓirɓe hono Amalli en ya Allah ceerno Abou Thiamen kam fof ɓe calminama juurama en duttitima ɗo kadi e Dakar FM hono wallodirde e yewtere men andu diine ma inchallahu taala ko noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani tigui de kono kadi paami ɗum noon ceerno hande kadi deftere men nde ganduɗa ko gadda makki isiyede koye mayre gonnoɗen tigui rigui caggal muɗum sa addani en kadi ganduɗa darsumo goɗa addande bandiraɓe caggal muɗum cakkittoɗen namde diine machallah bandiraɓe gaddi namde diine jonde alhamdulillah kande cakkiɗe nde yewte nde so heeƴi uddi hen ɓoggol bandiraɓe kadi gadda namde mumen kono kadi gadda koni ko weltare mum e nder yewtere andu diine ma ceerno bisimilla holko gaddanɗa bandiraɓe e jamma hande o eyi hande paɗen koye maskude paɗe biyeteɗe botuji jomum salligino maska e dow majje taw ɓortani koye ɗum mooma e majje ndiyam julda e majje ɗum janggaten hande inchallahu taala bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd faslun في المسح على الخفين للمسح عليه 8 شروط الأول أن يكون جلدا فلا يمسح على غيره كالخرق ونحوها إذا صنعت على هيئة الخف ويفصل كثير الحكم على حالة في المسح مسكد على الخفين فدي بوتوج للمسح نون ودني مسكد عليه دو مجه كان جدين دون فدي 8 شروط سري جيتاتي ma ɗin sarɗeji timma nde maska ɗe sarɗe goto so manki sellata a ɓorata koyɗe ma loota al ula walla mbiyen al awwalu sarɗe gadano an yakuna ko ndeɗe laatoto kanje paɗe ɗe jildan koɗe nguru ɗum kam ko sarɗi taw nde wonno nguru suusa ndiyam l'islam kadi ne hatojini e jawdi yo reene wasa bonnede paɗe nguru ɗe ene andi aɗa ndimɗi no feewi ɗe jiiɗa ndiyam ɗum addani daganaɗa mooma e ndiyam woni fala yamsahu o maskata ala ghayrihi e ko wana nguru kal khiraqi ko nande takke an jogi paɗe goɗɗe ko ɗe baggi tekkuɗo ni paɗe men bataɗe bonde dabbunde kal khiraqi mbay kon takke wona wi'a ko nandi hen ida suni'at so tawi ɗe gollama ala hay'ati e mbaadi al khuffe paɗe botuji jogi paɗe nandi dinaɗe hen ha nandi sikka ko nguru taw wona nguru ɗen ɗon masketake ala ɗen seɗa loota a ɓortata koyɗe ma wo illa al jawrab non sanata ko hita kawas jawrabejo ne ngodi kono annama kawasani tan kono wona paɗe kono waɗɗani paɗe ay ɗum ni kadi ne maske wa hawa non ko wiyete jawrab ma kana koko laati ala shaklil khuffi e mbaadi paɗe botuji nen ƴetti mbaadi paɗe botuji kono wona paɗe botuji noon minal kattani umarde wiro kattan ko won koto mbiyata koto ko tan ko hen fewda wona wiye walla ko nandi hen taw noon min fawqihi ena to dow faɗoto wa min tahtihi ena to les faɗoga jildun nguru mahzurun ñotangu tawa ko ɗum kañum ɗum wona nguru kañum fof kono nguru no takka dow to
nguru takka lesga nam ne gasta bangeji don do taw wana nguru ay dum don ene sella maskede asani shardi dimmijo an yakuna ko dedde la ndo nguru ngu latoto dahiran ene laabi nam ya to ko nguru nagge walla ngelob walla mbe walla mbal tawne hirsa en tay ko nguru jiba dagota nguru ngirje en babba en puccu en dagota dum kam hayso hirsa ma wona dum kam kirsa nafata en bat gonga ay la budda nguru ngu tawni laabi fala yamsahu wa maskata ala najisi e nguru comgu sikki ala ene sella neddo borno pade nagge mayge nguru mu nange wade pade bornda dawda hen gesa jaada liggey ma fo ko ne rawata alla kay kam e taw ko nguru lamgu dagota ko e nguru comgu ka jildil khinziri ko wayno nguru mbabba ladde ngirja gondi ladde di walla mbabba tugal nguru mum so wadama pade dagota ko masket ne wonno juldu ko sabe wondon wa jildil maakuli ghayril muzakka abil muzakka ghayril maakuli in dubira o wi kadi ka jildil khinziri ko nande nguru ngirja biiden wa jildil maakuli e nguru hunde nyamatende taw ghayril muzakka wana ko hirsa en gandi ngelo bana nyame kono ko ma hirse nagge ko non mbewa ko non mbaali ko non jonon so tawi maayi di kirsaka nguru majji ne sella wade pade bornda ndawda hen gesa jaha haajuji ma fu kono kam monata dabal Allah to kam tigi tay ko nguru kam maskata mojjan afami aw ghayril maakuli wa in dubiga ko non kadi awil muzakka walla ko hirsa kono ghayril maakuli wana ko nyaamate enen gandi mbabba kam mbabba wuro walla puccu walla mbam puccu dum hayso hirsama ala ko nafata haybata hayso hirsama nguru mum so wadama pade masketake tigi wa in dubiga hayso ngo nyobbama ha dati ala ko nafata ne daggo tan kam bornaade dawde hen gesa wadda hen liggey mum kon dewal Allah jabata asalis sardi batu tatio an yakuna kon de padde de latoto makhruzan ko de nyotade taw ko dum ko nyota fala yamsahu wa maskata alayhi do padde de iza kanta il taylati marbudan ko habba tay wonna hada taw ko habba maskata ki la budta ko nyota aw nahaba walla ko nandi e ko habba arabi o shardi nayabo an yakuna ko de latoto kanje padde de satiran tawade cudda lima halil fardiha yotto nokko farilla o bi maana tawade sa burni madi kolbuli ma dina birno sa salli gon ndiyam dam do foti hadde do padde de jetti ha don ko dum kadi ko o shardi kadi la wana ma naqasa ko usti dum kam fala yasihu sallata al mashu maskud alayhi do majji so diram padde de sa burni madi kolbuli ma jalta bowal den maskataki a bortabe lawda koyde la budda kay de munna kolbuli di muta der dum kadi ko non won so tawi tan waya non sallata maskude do majji wa kaza ko hono non in kana taylati ma fihi pade de kadi kharbun ciekol kabirun mangol qadru fadde sulusul qadami fadde felongo so godam peccetati ciekol ngul ma won hen tatabal dagota ko so tawi non ko seedo tan seki hen dum don basi wala da ma kon tan cieko yettima tatabal wala buri tatabal dagota ko maskede sa salli go bortat lawda ko de malam tegi al khamisu sardi battude joyi an yumkina ko de newoto tatabu rewondirde al mashiyadu fihi majje ya taw kadi sa burni majje ngona jaaji ha burti be ngona bittude ha burti taw sa burni ngatal koy ngada way dodda way yaru sesa la budde kadi ko dum kadi ko sardi deke non fal wasi'u fade jaaje allayna den la yumkinu de newota ko an yutabi ande rewondirde al mashiyadu fihi majje la yamsahu maskata alayhi do majje so tawi diram pade de burma ko de jaaje ne fi sa burni ma wayade sa suudi koy ngal wata ngal bortoto den don kadi maskatake den kadi sala salli go aborta lawja ko de ma de halam ko non asadi sardi battudo jeegom an yalbasahu ko de o borno to pade de taw ala daharatin ambo e labal ambo wonde sallike fala yamsahu maskata alayhi do majje idha labisahu so borni madi wa hawa taw ko muhdisun ko tajirabe la budde sa yidi hutorade bangi maskagol a salliginto salliga ma ha timma borno dade gonga sa borni made salliga ma o do so boni salligino da maska e do majje kono sa borni majje tay alda e salligi ala maskatade sardi manki don tigi dum la budde idha labisahu o wi non fala yamsahu maskata alayhi do majje idha labisa so borni made wa taw kanko muhdisun ko tajara alda e salligi don dagota ko ويسرل كدنا سرده في هذه الطهارة أنقل لابل أنقل بيدن أن يكون أنقل لاتو ما إيجاسا كنقل لابل ديام ينكيوال يا توكا سلقيني دو سلق ما تمي بورن دادي وأما تايكو تامامويا التاميمة بورني مدي على مسكتا فلو تيمم استيو تاميمة سمرت لبس بورني فدده سمرت لم يمسح مسكتا عليه دو مجي داكو تاكو
la budda bortade lota koyde nutti kadi wa an takuna e dangal latato kangal labal ngal kamilatan taw ko ngal timmungal ma salligi la salligi ha gasa lota nyaamal lota nanal ha gasa bornoda ko do sellata falaw ghasala so tay o loti ihda rijlayhi gotil e koyde makko didi o loti nyaamal ngal ha gasi wa adkhalaha wa nanningal fil khuffi andar fado he ha gasi qabla ko adi ghasli lord al ukhra felo wongongo ونحو ذلك ko nandi hen la yamsahu maskata alayhi do majji kadi masalan mo salligini o loti koyngal nyaamangal ha gasi o borni gal e fado he ha gasi o fuddi lotoyde koyngal nanangal do kadi maskata do ko salligi o so boni ko ma borta koybe tigi la fudda lodde la budde a salligin to salligo ha timma da fudda bornade sa borni maji non on sa salligi ma o do so bonuyi sa salligima moma ndiyam e do majji tigi do dagoto ko non o wi en asaminu sardi battude jeteto alla yakuna ko de o latota ko kanko ne ko don endi wandi endi wi asabi umato asabi o sardi battude jeedidi alla yakuna ko de o latota ko kanko neddo o asiyan ambo wofiri alla bi lubsihi e bornogol majji kal muhri ko nande karmindo ghayri mo wana al mutadarri yoñado li lubsihi fewde bornogol majji andi neddo so hajju yi bornata ko padde cuddoje teppere la budda mbata ko padde sharak teppere ma yalta bowal joni jom fotani bornade so nanon tawa ko ƴoñaɗo padde ngala sharak la foko manki halabi ko kanje tan no woni do o jogi tawa kanje ne kadi mbadi valeur tigrig e on saha am wawi ɗum kam ko hanto ko ƴoñaɗo hen hanto ko lor waɗi non amma tay wona lor sa ɓorni madi kadi a wofi Allah wadde a newnana ka anne wadde sada salligo a bortade lota koyde non non en gandi masugol gol ne ko newuya e jon non tawde a wofi a wadi ka fotane wadde sariya na newuya o a amiraka hen annen anata hen o wi so tawi non ko ƴoñaɗo hen aw walla bi safari yataw kadi o wana neddo gofirdo Allah dangal mum kal aaqi ko nande gaajido jinnaɗo ko nande joni an a wayni ma nena ma e bamma mbiɗa aɗa ɗanno ɓe mbi ala min jamirani fada ha ndungu silta reman min ha ndungu silta gadda gawdi garta kufna min dannoda o yala kanko danno tan be mbi min jamirandi min tayyi est ce que o yi lawol makko on kadi maskata koy dum sabi ko gofdo Allah ko jamirno do dofto jinna makko tawde ko be jamirima ko hunde daginde joni non o sali wadde kanko ne o do newu ya Allah o amiraka hen gonga walla ko nande debbo tan dokdo jom galle mum e dow hay hunde o fijirde tan walla maccido dokdo khalifa mum e dow amde fijirde wana en lora wana hay batte be fo ko wofbe Allah walla dannido tan ne yehi ne wado yimbe addu kalpe wono yo labbi tan hebta ka jawdal janani on kadi be fof ngamiraka hen be fo maskata walla bige maccido dokdo biden fala yamsahu maskata wahidun hay goto minhum ay bedo e gaajido jinnaado mum yehi ya dana yamirode walla maccido dokdo kadi khalifa mum dogi ya dana yamirode be do fof maskata pade mumen asamiru sardi battude jeetati alla yakuna ko o latota ko kanko neddo o mutaraffihan ambo neminuri ambo farnori be lubsihi e bornogol pade de ya taw wona pade de sa yom bornado ko holdirde yimbe kanko hande ko patron amo nyaaja ko hande ko bornata ko pade godde kanko nguru rek ha yimbe bi kaari non joni hande gayni golle de ya taw wona on anniya so tawi ko on anniya o kadi maskata tigi non sifo ciofdo e sada borno no mojji ko taw ada nyemtini hen sunna Allah sallallahu alaihi wasallam annani ne laajo no borno nodi ada felliti nyemtinde sunna ada bada dum ya taw ko den fandare kon ya taw na fandare kam nemi norade wala farnorade faman labisahu kala mo borni pade de li nawmin sabi doygol o faye dana tan wi borno danorode ya fami dum tan woni sababu ko borni de ko aw nahwihi walla ko nandi hen on wala yamsahu wa maskata alayhi do majji o kadi maskata tambihun ko findinde won beydade famminde idha jitama'at so tawi rendi timmi hadhihi shuruɗi sharɗiji jeetati so tawi timmi jaza dagima al mashu maskude e pade de te kadi wala yata waqtu waqtinaka bi waqtina waqtu hay goto sa kisi a borni madde wiyataake ala happu masalan ala happu sanata wa dañ longal janaba debbo wonno so dañi longal janaba walla fiileedu walla ko nandi hen wonta ko ma lortoda longal farilla borta amma wona dum happu ala sa ala borna bal nay sa ala borna bal je sa ala borna yontere est ce que anti happu ala saligi ma bon fof a saligi to moma saligi ma bon fof a saligi to moma happu ala sona dañoy non cadele to bangi pade to mbadi ella walla an hoore ma danja ella ko nandi tigi e jokku ya o wi wala yalzamuhu kadi waddaki mu
waddaki mo naz'uhu bortude pade de waddaki wiyetaake ko wajibu ma borta pade de illa sawna an tahsula gas woni kew lahu e pade de janabatun walla illa sawna an tahsula gasan lahu wonandemo janabatun nanon taw dañi janaba o rende jom sudu makko walla o hoyditi so debbo so gorko ndiyam mani yalte makko wonti ko ma o loto longal farilla do kam ko la budda o borta de o bortato loto bandudu ha fatta o salligo o kada o borno aw yahsula walla gasi woni kewi fihi pade de kadi kharbun ceekol kabirun mangol potmo pade de ceeki ceekol tolnigol e tatabal felo fay dow do kadi ko de natti hande wawde maskede aw walla yanzi'a o borti qadamuhu walla yanzi'a bori qadamuhu felo makko ngo o tinan tan koyngal makko ngal borti ha laabi o natini kadi boni anti masketake eske aw aksaraha walla ko buri hewde e felo ngo kangal fo ngal yaltani kono ko buri hewde koyngal ngal yalti bol tagal mo natini fof de nafata hanti kado maskata won aw aksaraha walla ko buri hewde felo ngo yalti ila saaqi ha yetti to korlal khuffihi fado ngo do kado maskata ha joni non enen ambo haalana men sifa holno maskirte o wi wa sifatul mashi sifa masgol non al mustahabbatu taw ko sifa jidado ko ni watte an yada'a ko nde o wallinta woni ndaw fawata asabi a pedeli yadihi yumna jungo ma nyaama ngo leppina dungo hango leppa pawa pedeli maggo e dow fado he e do tonde pedeli to yadihi yumna ala atarafi e dow ndagandeji asabi e pedeli rijlihi koyngal makko min zahiri umrde penji woni keeci gadamihi fel makko ay jungo makko ngo o wertango e dow keeci fado nyaama ngo jungo nyaama ngo fawo dow jungo nana ngo sakko les kanyu fota ko de portide e kuufa pade de ya o momira no fayda korlal to est ce que e kon non wadirta dum woni wada dum dowto on saha an yadda asabi e dihlumna o wada pedeli jungo makko nyaama ngo e dow ndagandi woni sebe asabi e rijlihi pedeli koyde makko to min zahir umrde penji adami hil yumna fela makko bangi nyaama ngo wa yada'aka do wallina dum woni o lelna yadahul yusra jungo makko nanango min tahti to les atarafi ndagandeji woni cebe asabihi pedel makko di ngodo heede dow ngodo heede les taw ko de bertade e kuufa felango min baadini to mirninde khuffihi fado makko ngo o yumirruhuma o wulnade woni o nawade tugotire gila cebe pedel to ha hakkunde koyngal ga hada getto tepperde de ngabba de payato korlal to lawol gotol tan lawol gotol tan kasi est ce que wonna sokolan kada wada hen ndiyam gaada moma la lawol gotol gol rek selli timmi on ta don tan timmi tigi non batta won way mirruhuma o wulna woni o wirtina juude de birto ade ngar ilal ka'bayniha yetto kolbul wa yaf'alu ko damba gollira bil yusra e koyngal nanal ngal kazalika no wadiri nyaamal ngal ni kono ko ala ahadil qawlayni gotule konguri didi be bi kadi koyngal nyaamal ngal ton konguri didi gonton koyngal nyaamal ngal kam ko kongol gotol jungo nyaama go fawoto dow jungo nana go sakko les gila ceppedeli to o nawade hade jetto yo kolbuli tawi non ko koyngal nanal to won kongol wi ha hande ko non tan nyaama go yo fawo dow nana go heede les golla kongol wi ala ga ko wencitto to koyngal nanal to ko jungo nyaama go yo sakko jungo nana go fawo dow on sa hadi di ngara on ngara ha jetto to kolbuli do ay ko don woni alhaadi o joni waktu on heddi sen jokkal sedda joni paaden koye alhaali fi layru ngaren do damal fi layru beyden hen be faslun ko keerol hakkunde haala haala alhaydu fi layru huwa nadum addamu ko jijam al khariju jalto jambi nafsihi e hoore mum dam ummo tan dam yalta min qubuli ummarde e yeso man on debbo tahamilu mo ene sella sowade bana sella wonde reedu deke wadde dum yaltini debbo mawdo hanti on aada yaran fiilade walla cukalel dewel tokkosel aada yaran ala ko debbo hakkundejo mo dagotodo wonde reedu ko on yiyata fiilay won man tahmilu on bana sella wonde man sella rondade biddo aadatan e aada o wi non fi muddatin dam woni e der mudda 15 yawman balde 15 fadunaha walla ko manki 15 ila sa'atin ha fewde min ghairi wiladatin ko alda jibingol wala maradin ko alda nyaw ijam fiiladu ko kala ko dam heewi ko dam juuti e neddo dam yawtata balde 15 ko 15 walla 14 walla 17 ha yatto nyalawma goto ha yatto goto tiki ko ni dam yawtado wi non kadi wona taw fawdam jokkodirane jibinde has jawum jibinani
kanjam ya dam ya tan ko haaju majjam debbo hellifaama tan watta ko fiilade ko alda e jibinde ko alda e ñawde jaltugol majjam kadi wana ñaw ala ko tagodi tan Allah tagge debbo gonga ina andire adam andire non ranga o sana hisi bela biddo ala ton wala ko nandi hen ne on ne jeya on don faida on ko alda e jibinde ko alda e rafede fa aqalluhu ko buri famdude ƴiƴam dam la hadda lahu dottode alana dum bangé sharia ko buri famdude majjam ko dottode ala sabu no wona duñande wotere tan yalta daro ne ko ton limaka ne wona tan duñande wotere tan yalta tan darto kat kono kam to kewinde majjam to dotta koy balde 15 ko lesdi ko ala dottode ton dottaka o wi ko honnon kadi ka aksari duhuri ko honnon kadi ko buri hewde e labal ko buri hewde labal kadi dum kan dottaka wiyata kadi debbo ko la budde jodo mudda nangam ndaw fiilo ala dum ton dottaka ko heewi ko dottaka ko famdi ko nen dotta e kono wiyataaki debbo adama jodi lewru taw yiyan ƴiƴam walla jodo lebbi walla lebbi tan lebbi nani Allah tagirimo tan ton kam dow o wonde ko la budde o jodo hasaba nangam dum kadi wana ko dotta wa amma non so tawi ko aqallu duhri ko tawi ko buri famdude e labal ko dum ene dotta dum ko fa 15 yawman balde 15 debbo kam la budde so fiilima ha o laabi o lootima ko famdi fo kam ma o jodo kam balde 15 atta ambo laabi cer de fiilade fudde arde e dum kam woni ko lolli dum woni ko buri lollude e bange mazhab malik la budde kam so fiilima o laabi yo jodo kam kala ko famdi kam balde 15 feccere lewru kam to ambo laabi caggal feccere lewru timmi so fiilade arwine way wonde dum ne gassa dum ene gassa gollo kongol buri lollude sa yeso risala ma wi tan balde jeetati ne sella balde jeetati lomba hakkundo ne sella balde sappo lomba hakkundo kono mashhuro ko buri lollude ko balde 15 dum buri fottede debbo so laabi yo jodo balde 15 kam tawne laabi tigi ko buri hewde kono dottaka no biiden ni e joni wi wa amma aktharul haidi so tawi non ko buri hewde e fiilayru ko so tawi fiilayru ndo are debbo o holno fotata njuutindi e dabbidgol holno way amma tay ko dum don way dum don kam fa yakhtalifu dum ene luuri ne sirti masalan wana façon goto ene luuri bi ikhtilafi e luurondirgol al huyyadi fiilatobe no reb fil tombe do façon ngaji en gor fon jogino no al hali mum yari joni fa in kanat tayi o latima kanko debbo o mubtada atan ko puddoto ko mbomiri ni ganduda ko goldo lawol o meedi fiilade goldo lawol tan are makko hande walla hanki joni tan meeda andu tan kontini o do fa aksaruhu ko buri hewde e majjam fi haqqiha e haqqe makko idha tamadarta taydam donima biha e makko idha tamadarta tay donima biha e makko al haidatu fiilayru ndu 15 yawman balde 15 ci ko len dewel ngel meeda fiilade hay lawol goto so goldol hande o fuddi dam ari tan dam kontini balde 15 don haala so balde 15 timmi dam dartima o yahato o loto yo o juula 15 de so timmi hay so dam dartaaki sare yamrimo o laabi yo ya o loto o watta julde so mo jogi jom galle makko no way wondude makko way tay ko lewru kor kam hor balde 15 kanko do no hanna don dottana kanko yawta 15 kay so yoni tan ya mojjama jam dam darto so dam dartaaki sare hande nyaawi dam do wonti nyaw yo ya o safro kono hande kam o juulata horat kanko ko ni won nyaawore makko o yi wa in kanat non so tawi walatima kanko debbo mu'tada tan ko gaadorido yiide fiilayru lebbi kewde ko watti yiide fiilayru tan ko lebbi kewde walla ko duubi kewde mbaadori lewru fof balde tati walla lewru fof balde je walla jeegom andi fotani ko lurdiri debbo dal aada makko o hanti kam o andirama kam lewru fof balde tati walla lewru fof balde nayi walla lewru fof balde joyi hande woni aada makko fixi don dum haalante fa imma kadi ma woni an takhtalifa de lurata won sertata aadatu ha aada makko o am la walla ala wasa lurde ene hen wobbe ndudo lewru joom fiilo balde nayi nduda lewru fiilo balde joyi ben godi ene joge mabbe kadi be ganduda ko fixi tan lewru foko balde nayi walla ko tati walla ko joyi kono koko dari tan do gotel ben nin ton wobbe non ayerna jogo aadaaji didi ndudo lewru balde gona hedde joyi ndudo wona jeegom be do fof nyaawaje mabbe makaldo tegi e dum non woni fa imma ma woni an takhtalifa de lurata aadatu ha aada makko kanko debbo o lura wona hen sahaaji heewa sahaaji famda am la walla ala taw lurani koko fixi tan do gotel joni non fa illam takhtalif so tawi hoddirama aada makko o lurani ko aada goto jogi lewru foko baltati walla lewru foko nayi walla lewru foko joyi tawi ko odo goldo lawol non o fiili ha aada o timmi
ɗo ɗam wawno dartade ɗam dartaki joni hono waɗante istadharat o lafsidima o wayno wiide o fandima ala adatiha e dow aada makko o bi salasati ayyamin balɗe tati yo ɓeydu hen balɗe tati tawi ko balɗe tati o joguino yo ɓeydu hen tati no foti wonata wona jeegom hayso ɗam dartaki yo darto hande o looto e watta julde so tawi ko jeegom wonno o ɓeyda hen tati no foti wonata jeenayi wona so ɗam dartaki yo darto ha joni o looto o juula tawi aada o ko balɗe jeenayi wonno yo ɓeydu hen tati wona no foti wona balɗe 12 ɗam dartima ɗam dartaki yo darto kanko o looto o juula so tawi ko 12 wonno yo ɓeydu hen tati no foti wonata balɗe 15 eyyi ɗum noon o wi ko ni tan woni kanko debbo gownoɗo aada makko goto o jogui ngol ɗo lawol aada o jamfi yo ɓeydu e aada gownoɗo balɗe tati ɗon haɗata hayso ɗam dartaki yo darto o wi noon sa nani am ɓeyde balɗe tati ma lam tujawis ya taw ɗam ɓennata ɗam yawtata 15 yawman balɗe 15 so tawi a nani aada o so luldima yo ɓeydu hen balɗe tati ya taw de so ɓeydi balɗe tati ɓurtata 15 ɗum hono wonata koye gueɗe ɗiɗi so hoddirama lewru fof amo yiya balɗe 13 lewru fof ko 13 lewru fof 13 noon ha won dumuna juɗɗo ha waɗi saaha goto lewru ndu dari o fiili balɗe 13 ɗam dartaki ɗo joni o ɓeydata ko balɗe ɗiɗi sabi so waɗi tattan wonta ko 16 te sari yamirani fiilaro yo ha ɗum ɗiɗo ɓeydata tawi adama ko balɗe 14 wonno lawol waɗi ko ngol ɗo lawol yo ɓeydu ñalawma goto o darto ɗon ay oɗo ko ni sifori oɗo woni joguiɗo aada goto o tan tawi ne fixi o wi noon wa in kanat so tawi ndo wa in ikhtalafat non wa in ikhtalafat so tawi luuri noon kalɗen ɗo ko joguiɗo aada goto bal tattan walla ko nayi tan joni noon paaɗen ko debbo mo ganduɗa hen sahaji ko balɗe 5 o fiiloto hen sahaji ko balɗe 6 o fiiloto oɗo kalten ñawre mum joni bisimillah so tawi ko oɗo won ɗum woni wa in ikhtalafat so tawi aada makko o so tawi luuri istadharat o lafsidima ala aksari e ko ɓuuri hewde aadatiha e aada makko o kadalika no jangtoraɗo ni ayi lewru hen lebbi goɗɗi balɗe 5 fiiloto hen lebbi goɗɗi balɗe 6 fiiloto joni noon oɗo so fiilima balɗe 5 ɗam dartaki o ɗo woni aada les o hen sahaji ko balɗe 5 sahaji ko 6 wona joni o fiilima 5 hiiri ɗon fonno darade dartaki ay ɗeɗo balɗe 5 wona ɗe ɓeyte balɗe tati ala yo yahan aada makko mawɗo o aada balɗe 6 o joni wadde yo hoddir wadde ngol lawol wadde wona adam tokoso mata ko adam mawɗo o sabbo ha balɗe 6 ɗe timma ɗon wawno hadde ɗeɗo balɗe 6 noon so tawi kadi e kiiri nangue muti ha hande dartaki ko ɗeɗo goni ɓeytede balɗe tati wona aada les o wona on ɓeyte balɗe tati ala ko aada dow o on ɓeyte balɗe tati wa hiya noon kanko debbo o noon fi ayyamil istidhari e ñalawmaji lafsugo ɗi ñalawmaji ɗo fandoto ɗi ha idon ko piiliɗo de ayi o rejjit aada makko lasli o aada makko no wawno fiilade ande somo fiili o e gandi o juulata o horata o natta jama joom galle makko wondata e makko wona joni noon ɗiɗo ñalawmaji ɓeydaɗi ɗi ha hande ko noon tan kadi ha joni e ñalawmaji ɗi fiila dara ɓeyda balɗe tati ɗo ɓeydata de ko ñawore piiloɗo jogui ha joni gorko makko ɓattata komo o horata o natta jama o juulata ko ñawre wotere joni noon fa in tamada tawi donima biha e makko ila tamami ha to timmogol 15 yawman balɗe 15 so tawi hoddirama to debbo ɓeydannoɗo joguinoɗo balɗe 12 ɗum tan filtoɗo ha waɗa saaha goto ɗam sali dartade o ɓeydi balɗe tati foti wonata wona 15 ɗon o haɗata walla ko suka debbo pilotoɗo ngol lawol o meeɗi yiide fiilawru ndo continue ha woni balɗe 15 ɗam dartaki kanko yo darto ɗon yo darto o looto yo o juula joom galle makko wonde e makko tawi daña makko haaju korka makko o ɓamta korka makko o naata jama o naata juma ko ni woni ñawore on saha fa hukmuha ñawore makko hande ko hukmu ɗahiri ko ñawore neɗɗo laaɓɗo tawde o heeɓiɗo sariya dottunoɗo hayso ɗam dartaki sariya ñaawi o laaɓi wartata korka makko ate foof